En puɗɗorima inde Geno jurmotoɗo jurmitoɗo. En juule annabi men tedduɗo, cuɓaɗo korsuɗo, korsinaɗo e ɓerɗe men, mo jamirɗen yen juule kala saha. En duwanima jinnaɓe men, ɓe sababu men goni ena woodede o duniya. Weltare ɓiɓɓe fulɓe, andu diine maɗa, fedde heblo sukaɓe Afrique. Dendagal hettiyankoɓe Weltare TV, jambal ɗon rendoji men. So daneri filtima ɓaleri, buuɗal yurmede fere feñay windere, feñay ɓatake bindaɗo, nasande 17 mboyi, hitande 2022, ɓatake men fate cellal ɓalli. No gownoɗen wadde kala alhamisa, ko nayorade e cellal ɓalli. Nde tawno fulɓe mbi, afo ngalu ko cellal. Mo wima ñaw huɗima, wona giɗo ma, wona sehil ma. Mo wima ya wuur cella, wi allahumma amina. Nde tawno cellal jogi neɗɗo. Heewi ɗo neɗɗo jogi ko ñaami, jogi ko yari, jogi ngalu. Woni e nokkuji ɗaɗɗi, uurɗi, peewɗi, kono haɗa dahame o. Heewi ɗo neɗɗo ala haydara, omo selli, omo wi weng, kono kadi kala ko defa, ala hen kala ko haɗa. Allah subhanahu wa ta'ala tagi en, rokki ɓe cellal timmungal, rokki ɓe wonde ñaw ñawto en. Kono kadi won hen e men, kamen gudditta demuɗe ñabbuji ha naata e nder ma. Ɗon, ɗum donkuɗa rentade yogay ñabbuji cuuɗiɗi e geɗe ñameteɗe walla jareteɗe walla gondaɗe. Hoddiroji Allah ko goonga, kono sababuji ɗi ko enen. Allah de tagi hoddiroji mum ɗi janata so wona on cabubinɗo ɗin hoddiroji janayi muɗum. Ganden hoddiro Allah ko goonga, kala mo jaɓani hoddiro jaɓani Allah. Kono kadi jaɓen hoddiro Allah kala nde yani e neɗɗo sa ƴeewi tawat ko an jeeyi sababu ha yani e maɗa. Jogoɗen sababu moƴƴo, dañen hoddiroji moƴƴi, ndentoɗen sababuji bonɗi, beele hoddiroji bonɗi mbasa yande e men. Kala ko gonda sababu, sababu on laatanoma gollal ngal ene yettoma yimɓe kala kutoro ɗum hoddiro. Ala ko wawa hen, way kono konngol rufi ɓoftatako, kono kadi ko an jeeyi sababu. Musidɓe tedduɓe, ko ñamete e ko yarete e environnement ma mo gonɗa, ko ɗo cellal ma woni, ko ɗo ñaw ma woni. Neɗɗo woni e mum ko ndiyam, woni e mum ko ƴiƴam, woni e mum ko tew, woni e mum ko ƴiye, woni e mum ko nguru, funna hen leeɓi. Neɗɗo wona dalli, wona hayre, wona leggal, wona jamdi. Neɗɗo ko neɗɗo. Ko waɗa e neɗɗo ko pop, ene jogii ko jaɓi, ene jogii ko sali. Kala ko jiiɗa e neɗɗo, ene jogii ko jaɓi, ene jogii ko sali. Wona njaram kala jaɓi, wona ñaamde kala jaɓi. Wona uuranteeri kala, wona ɓoornanteeri kala, wona luuɓanteeri kala. Neɗɗo ne haawni. Neɗɗo noon yo anndu hoore mum, gila neɗɗo goɗɗo anndinde ma hoore ma. Anndu ko ndafeɗa, anndu hoore ma, hade docteur anndinde ma ko ndafeɗa. Sa anndi ko ñaamata, a anndi ko njarata, a anndi ko ɓoornotoɗa, a anndi environnement ma, woni taaridi ma ndi, no kuutortoɗa e haqilantagal ngurdam ma, ma anndu ko ñawɗa, ma anndu ko celluɗa. Sabu so tawi en ngarti e sunnaji Annabi o sallallahu alayhi wa sallam, en duttitima e ngurdam makko, kala so tawi a janngino wurtirno ni tan, ma taw ko cellal ɓolal woni hen. Sa tawi no ñamiranno, no yariranno, no joɗortono, no lelortono, no wurduno, no woruno, pop ko an neɗɗo o, sa wiyama ya ñembu ɗin sunnaji, ko ha daña cellal ma timmugal. Musidɓe tedduɓe, bandiraɓe rewɓe, tawiteɓe duɗe defirɗe, ko onon tambi cellal ɓalli. Nde tawno ñamminowo yimɓe o, jarnowo yimɓe o, ko o jogii cellal, ko o jogii ñaw. So ñaamde nde selli, laaɓi, ɓendi, feewi, yimɓe ɓe cellat. Looɗe ɗe so laaɓi, ndiyam ɗam laaɓi, ɗo waɗa ɗo feewi, ɗam sembolini, kala jarɗam daña cellal. Ɗum ganden ɗum. En ɓooyi haalde mbiɗen, rafiiji ne ngarda e neɗɗo e geɗe tati ɓurɗi teskinaade haa yetti o nder. Rafi ene arda e neɗɗo to baŋnge ñaamde. Taw ñaamde nde moƴƴaani, walla nde ɓendaani, walla ñaamde nde feewaani, no nde defiraani, won ñonko ñonko goɗɗo baɗaaɗo heen, haa rokkoye ma caɗeele. Walla taw njaram ɗam moƴƴaani, looɗe ɗe e goɗɗum njaram mbaawɗam wonde kala. Sabu oɗon teski, e kala saɗo nana innde waɗi, yimɓe ñaami ñiiri kosam, ndogaama deedi, ɓe tuuti, walla njiya ko wayno université, walla restaurant, walla galle hannde, lacciri yimɓe ñaami ngayni, ɓe piyaama deedi muusandi, ɓe nana maaya. Waɗi noon ko won laaɓal mankungal jogeede heen, haa ko wayno won e koowooje naati heen, taw ko tookaaɗe, ɗeen tooke hawray ɓeen ñaamɓe ɓe ñaami ɗum, wontan ɗumen caɗeele. Walla liggiiji naata heen, ko wayno hannde, neɗɗo jaga boros, boros ada mum, woni boros mo mborisɗa ñiiƴe ma. Nannga boros o mborisɗa ngayna tan, mbaɗa e taarode maɗa, taw ɗo mbaɗɗa e taarode, aɗa anndi mbatiji ne ɗon, liggiiji ne ɗon, ko waɗi goɗɗen ɗon, ɓe ngara ɓe ngona e ɓuucaade, ay suukara, paɗo. Pat o woni pat mo mbannoɗa heen, ɓe ngona e ɓuucaade ɗum. Walla buubi goɗɗi ngara heen. Ngara a lawƴi, lawƴaani tan, pofla heen ndiyam seeɗa, mbaɗa heen paɗo, ngona e borisaade. Njiya hunuko ma nder o wona e fettude, wona e fertude, wona e feɗɗude. Yaha ɓoy mbaɗa cafeteeɗo ni. Jogoɗa ñaw goɗɗo, heddo aɗa ndonka anndu holko keɓɗa ɗum, taw keɓɗa ɗum koye ɗo e ɗon geɗe, nde tawno kadi tookaade. A tewaaki, nde tawno tewaade koko jannginan neɗɗo yo tewo. A tewaaki e coccorgal ma, a tewaaki e broche ma, a tewaaki e jampe ma, a tewaaki e ñaamde ma, a tewaaki e yarde ma, a tewaaki e ɓornanteeri ma, a tewaaki e taaridi ma. Sa tewotaako noon, a ñawat. Tawno ka koddaaɗo, ko kodduɗa ko, koko tooka. Sabu ko ruɓata e leydi go, koko hoddi. Kala heen ko waaldi, ƴettat tooke goɗɗe ɗe. So ƴetti tooke goɗɗe ɗe, kala ɗo ari wukkita ɗoon. Ɗeen tooke. Eɗen nganndi mbuubu, mbuubu ene wukkita ko ranwi, jibina ko ranwi, jibina e sara loonde, haa wonta ngilngu. Mbuubu ne jibina haa wonta ngilngu. Tene, sa ƴeewi buubi koɗi koye looɗe. Buubi koɗi koye barmeeji, buubi koɗi koye kosemeeji, buubi koɗi koye men. Ndeke firti won ɗo mbuubu hoɗata haa jibina wonta ngilngu. Ayi. Ɗen kulle nattondirɗe walla diwooje ɗe, won tookaaɗe gonɗe heen, aɗe ndokkondira tooke, ɗen tooke ngarta ma neɗɗo jibinan ma goɗɗum. Ɗum waɗi njiya neɗɗo mo hoɗe ladde, Omo hutoro wone geɗe, njiya ɓandu ndu wona e fofaade. Nguru ngu fofo, pofogol cattugol, taw ko ɗen tooke woni memde mo, rokka mo caɗele. Musidɓe tedduɓe, ñaamde ko hen cellal yaltata. Yo seno, yo laaɓ, yo hippe ha feewa. Wasa herƴude, leydi wasa wonde hen, geɗe goɗɗe mbasa wonde hen. Geɗal gongal ɓurgal bonde hande e nder rendo ngo, ko ɗiɗo henna maaroji. Ɗi cuɓetake ha laaɓa. A yiya neɗɗo ñaama tan ha ɓooya, hawray hayre karaj tan deeƴa. Piya longere hunuko tan, puɗɗoɗa ƴakkude kawra e hayre. Ɓe ñamta ɓe nana, a waɗi karaj ha ñiire ma nde ɗeɓa helde. Sahani yani ha hela ñiire. Saha ene wawi yaade ha hela ñiire. Ene wawi yaade ha hela ñiire. Tene kon kaaƴon sa ñaami kon, ene jogui nokku ɗo kon jahata e nder reedu ma to, to wofde to, ko toon kon naatoyta. So kon naatoyi toon, kon dokkuma rafi ha bonnan ma wofde ma walla bonnan ma an hoore ma. Ɗo ni jiyata sa fu neɗɗo waɗa opère. Kon kaaƴon jaltine. Ayi tubak kala ko fewni yaltini koye neɗɗo. Machine lavage. Nde ɓe pewni machine, guppa o comci. Ɓe mbaɗi nder toon longel tokucel. Longel ngel waɗira toon ko sa yejiti pièce. Ko wayno mbuuɗu, buɗɗi ɗiɗi, buɗjoyi, buɗi 20. Walla pantalon o kaaƴene makko. Walla ceenal ene makko. A nangi comci ɗi, a nanni ɗe nder machine lavage o. A huɓɓi ndiyam ɗam naati hen no moƴƴi, a waɗi hen sabunde, a waɗi hen fof. So fuɗɗima tournude normal, jeyta ko machine o ne jogui tamiyel tokosel ne toon, ene seeɗa pièce aji ɗi, ne seeɗa kaaƴe ɗe, e nawa ɗum waɗi ɗum e longel he. Neɗɗo ne ko ni wayi. Allah nde tagi men, waɗi men kuuseji ɗi, waɗi men kaɓirɗeji keddiɗi ɗi. O waɗi toon tamiyel ne seeɗa kaaƴon kon ɗon, weddoyo e poosiyel muɗum. Weddoyo e poosiyel mum. Ngel poosiyel yaha ha heewa, neɗɗo yaha ha wasa ngorago mum, njiya neɗɗo yaha hankadi ni. Sabu ɗaɗi ɗin ɗon kadi yaha. Neɗɗo teddat toon, o ronka yaade. Njiya hande wiye, yimɓe jaltini konnguli kewɗi. Worɓe hande ko ni, worɓe ko nanggam, ni ko na, taw ala. Njiya joom jogoɗon cawgel ƴuufgel, yaha ɓooya natta wonde neɗɗo, ma waɗa oppere nde yalta. Ɗum fof noon, jibinte koye ɗon. So tawi woni ko neɗɗo mo ƴakkata, fiyaɗe hunuko tan mooma seeɗa. Aɗa woni yimɓe ƴakkata, sene ñaama. Fiyaɗe hunuko tan, ƴakkikino seeɗa, mooma ga, beddo ga seeɗa tan, ndinko ɓenna. Ndinko longere nde ɓenna. On ne so yi ha toon, on ne wawi dañde kaaƴe ha heewa e nder ɓandu mum, ha daña probléme taw tinani. Kono noon ƴakkowo o, kala nde ƴakki waɗi kat, en andi o ƴakki ha o hokkita. O rento. Walla ñaama lacciri herƴundi. Lacciri yerwe gasa, no kenelli hande mbayi ni, gonɗen koye lewru Mboyi, ko Mboyiji ɓoli, ko kenelli ne mbayno leydi. No kenelli ɗi gardata ni, njiya lacciri ndi herƴa. Walla lacciri gayno waɗe horde, waɗe hen kaalayel koykel, kaalayel tan koyngel. Kaala koyka waɗe bafe. Walla yowe dow caali. Hendu ara, woni hen leykal cewkal naata. Irtude hen. Walla laalo ko nde fewnande leydi ene hen. Irtude hen. Aɗa ñaama, aɗa ƴakka ne herƴi. So wona mbadda e lacciri kosam nan, ndinkoɗa, aɗa lacciri ko hewɓe ƴakkata, ndinkoɗo, ɓoƴ, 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 aɗa ñaama leydi. Hokkoy ma probléme. Ɗeɗe geɗe kala, kala ko ñawɗen ko ɓuri hewde, koko naati e kunuɗe men. Soit ko ndiyam, soit ko jus uji ɗiɗo hen, ɗi gurtoɗen. No sosoɓe mbaɗata ni. Njiya coso, so are kew, ɓattine Coca, ɓattine Fanta, ɓattine Orange, ɓattine Mango, ɓattine Precia, ɓattine ɗum. Kene yara tan, guj, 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 guj. Taw ganduɗa produit ji ɗi pap gona goto. Jara gayna keɓa crampe. Woni yimɓe ni so jari café tan, baɗale meew, café meew, Nescafé meew, eɗen gandi yadani. Ko yadani. Nescafé, café ko café tan. A waɗat café ma, jara, café won ko waɗira, kosam won ko waɗira. Woni yimɓe so ndendini on dose, ɓe jari, ɓe gayni tan, a yiyat jomum daña crampe e nder reedu mum. Waɗa boule mawɗo tan deeƴa. Deeƴira noon tan haa ɓooya saaya. Ka ko produit mo ndendirɗa o, reedu ma yiɗa ɗum. Ƴiiƴam ma yiɗa ɗum. Organisme ma o yiɗa ɗum. Ɗen geɗe kala ko geɗe neɗɗo foti anndu. Produit baɗaɗo e kokka o, wona on waɗa e Fanta. Ko waɗa e Fanta ko, wona ɗum waɗa e guyab. Ko waɗa e guyab ko, wona ɗum waɗa e mangue. Ko waɗa e mangue ko, wona ɗum waɗa e boisson goɗɗo. Sa rendini ɗiɗo boisson ngaji kala a yari, walla an ka debbo a yiɗi tan ko safi. A rendini produit ji, jagga kosam, penda ɗum walla cooda kosam, mbaɗa hen essence uji goɗɗi. Njaha boutique tan, cooda toon mbutulon essence uji ɗi, ngadda, o ko banane, o ko guyab, o ko ɗum, o ko limon. Aɗa rendina tan ko yo wel, yo saf. Tene ko ndendinɗa ko kala ko produit ji ɗi ngannduɗaa fotaani renndu. Ko aan njaaɗa ko yo uur, yo wel, yo saf. Woni hannde geɗe keewɗe batteɗe. Aɗa yara ne wele ɗemngal, ne dahmi ne weli, kono mbete ne sellinma. Mbete alaa ko bonnantuma. En miccota ko conséquence o. Ɗum waɗi no mboɗo heewi wiide e nder renndo men leydi Sénégal, eɗen jogii problème gooto. Haa teeŋti to bannge banndiraaɓe rewɓe ɓe. Ɓe nganndaa ko moƴƴi. Njaafuɗo ne? Ɓe nganndaa ko moƴƴi. Ɓe nganndaa ko moƴƴi. Ɓe nganndaa ko sellinta. Ɓe nganndaa ko waɗi valeur. Comcol kamɓe ko yo ƴelñu tan. Ɓe nganndaa comcol ngol ɗon moƴƴi walla moƴƴaani. Ko yo ƴelku tan. Ko yo ñilku tan. Ɗum waɗi sa aɗa nder renndooji men, jeeyta rewɓe fof kene ñilka. Ne ñilka. Onon on ngoni Afrique centrale, on ngoni Europe, on ngoni Amérique. Neɗɗo heewaani ɓorta comcol ñiklogol. Ñiklowol walla wona. Ñilka tan ne ñilka. Sa ari nder kewuji men, hay mo laartindaaki o a laara ɗum, sabu comcol ngol ɓoorni ngol ko attirance, ene fooɗa gite faade e makko. So ɓe njehii jeera ɓe cooda, ɓe coodata ko borode, ɗelñoowo, yo ɗelñu tan. So ɓe cooda mbase, ko couleur ɗelñoowo, baɗɗo lumière pooɗoowo. Ɓe ngondaaka moƴƴeendi. So ɓe cooda bagi, ɓe coodata ko bagi ɗelñoowo, leerɗo o. Kono ɓe ngondaaka moƴƴo o. Comcol ne moƴƴa, taw ɗelñata, taw ngannduɗaa ko original, ko koto, sa ɓoorniima, taƴata nguru ma, te wonma protégé. Reena ɓanndu ma, reenan ma kala. Kono ɓe njiɗi koko ɗelñata ko, taw ngannduɗaa sa ɓoorniima, ka poppiiɗo, walla ni a foppaaki, kono sa warñi, ene doƴ ma. Woni sa ɓoorti njiya, tissu o no ɗakkore ɓanndu ma ni, waɗa dorƴi dorƴi, nganndaa ko niloŋaaji ɓoli ngoni ɗo. Alaa heen kala ko woni coton. Hay so waɗi coton ko seeɗa. Ko heddi ko kala ko niloŋaaji ɓoli. Njiya ne dorƴa ɓanndu ma, aɗa ŋaaño, sa warñi, sa ɓoorti, gila kaɗa ŋaaño, aɗa garbito, waɗa ɗaale, ɗaale. Ɓanndu ma waɗa ɗaale, parce que nguru ɓanndu ma yiɗa ɗum, sabu yaadaani heen. Ɗo ko caɗeele. Ɓe nganndaa ñaamde heewnde cellal, sabu kala ñaamde nde ɓe njii e télé walla ɓe njii ɗum e goɗɗum, kewi, "Ha, ɗum de nande ko safi." Ɓe mbiyata ɗum ne nande ko heewe cellal. Ɗum de nandi, ɗum de wona ene nandi ko heewe, ala, kene safi, ɗum de nandi ko safi ɗum. Ɗum mbaɗen tan ne safi. Aan de ko njarata ko mbaɗa ni ne safi, mbaɗa ni ne weli, kono joom heewaani wiide, mboɗa anndi ne heewi cellal. Meeɗi mboɗo wonde musidɗam gooto, min coodi dende, min taƴi dende nde, min ŋaala nde. Nde dende koye ne metti koy, nde de alaa suukara. Mbimi heɗe mi haala ma. Ay fruit, ko fruit tan. Mango, banane, papaye, dende, kala ko waawi wonde, guya, kala ko waawi wonde. Sohlaani welde nde, sohla tan ko vitamine o. Fruit, ko fruit tan. Jahatu, ne weli welaani, sohla tan ko vitamine o. Fatata, weli welaani, sohla tan ko vitamine o. Jeyeere nde weli nde welaani, sohla ko vitamine o. Supom weli welaani, sohla ko vitamine o. Aubergine ko hono noon, goɗɗum e goɗɗum no ko hono noon. Kono yo o wel tan e ɗemngal. Kala ko weli e ɗemngal so naati e reedu ko problème rokkan ma. Kala ko safi so naati ko problème rokkan ma. Yo won cellal. Ɗum waɗi sa ari restaurant ji mawɗi, a ɓattinaama ñaamde, wondaaka ñaamde nde ne safi, wondaaka nde safaani. Ñaamde nde, nde arata ko nde alaa lamɗam timmuɗam, Nde arata ko nde ala orman timmuɗo, nde arata ko ande serti, ko an waɗata hen ha ganda ɗo cellal ma ɓandu tolni. Ko rokkanma cellal ko, ko ɗum woni ɗum. Wona ko safi ko. Ko wayno lati walla kerem, joom he ko urnade e kine mum, walla urno poppantere ndi. O kerem nde luuɓi, o kerem nde urani. Hunde ne ura taw moƴƴani, lati ne ura taw moƴƴani e ɓandu ma. Sa wisima e ɓandu ma, o bonnat nguru ma. Omo wawi hokkude ma cancer de peau, woni cancer nguru. Ɗum waɗi hande rewɓe men hewɓe jiiɗa, ha e worɓe kala jogui cancer. Nguru ɗi ko cancer woni hen, nguru ɗi ko bonɗi. Nguru yaha ha ñola, ha watta wadde caɗiɓe, walla watta wadde lamlame, walla watta wadde goɗɗum. O watta dodade, hokkuma probléme. Aɗa yiyana aɗa jogui probléme nguru, nguru ngu sellani. Ndeke firti ko a dañƴo cancer de peau. Ɗum fof noon dañoto koye ɗiɗo produit ɗi jiiɗa. Aɗa jogo kerem uurɗo, sa waɗi mo mo uuri, sa yalti yimɓe fof, "Ko ɗo uuri ko ay," kono taw kerem o moƴƴani. Latine ko hono noon, aɗa sooda lati uurɗo, taw lati o moƴƴani. Ko chimique ɓolo, ɗo fewna ɗo moƴƴani. Ɗum noon, ganden ko moƴƴi e men ko, mbasen yurnade ko safi ko, walla ko dahmi ko, walla ko uuri ko, walla ko yooɗi ko. Comcol jongol ngol ala, moƴƴere ne soomi nder, gaga ko yooɗi ko, ƴeew moƴƴere nde. Ko moƴƴanma ɓandu ma ko, ko moƴƴani nguru ma ko, ƴeew ɗum. Ko safi e ɗemngal ko, ƴeew mbele ne moƴƴe cellal ngal. Ko uure hinere ko, ƴeew mbele ne moƴƴanma e cellal ko. Ɗo eɗen poti artude ha ɗo hen. Musidɓe tedduɓe, ɓiɓɓe fulɓe, eɗen gandi paaɗen koye lewru korka. Inchallah, ɓoyata so haaji geno. Kala noon nde lewru korka ɓatti, eɗen kewi haalde seeɗa. Neɗɗo o holno waɗirta gurdam makko wasa tampude e lewru ndu. Ha ten to banggue ñamde e njaram. Saabu hewɓe so korka ngari, so korka ari, njara tan donka ñamde. Ko njaram tan, njaram tan, njaram tan. Holko addata ɗum? Won hen ne ñama tan ha kewa donka dañde place njaram. Holko addata ɗum? Won hen so kumtima lappo tan tampa mbayan fawaaɓe bargal ni. Way tan no comme no bargal tan rippa e dow men ni. Holko addata ɗum? Addata ɗum ko wasde toppitade no taƴirta, no humtorto. Kumtari Annabi men sallallahu alaihi wasallam haalni en. Sa dañi tamoroje tati, moƴƴi. Sa dañani jara dihal ma cetta. Hakkunde yarde e julde ala kala ko wawi lombade ɗon. Hakkunde yarde ndiyam e julde. Nangue mudde futuro ala ko woni ɗon, haydara. Nangue muti futuro yoni. A ƴakki tamoroje ma tati, a wooɓi dihal seeɗa. Ko ɗomɗuɗa ko fof noon, yo won gorgé tan. A wuufi ndiyam a moɗi. Ƴakki tamorore ma wotere, walla ɗiɗi, walla tati. A wuufi ndiyam a moɗi. A salliginima, a habbiri, a juuli, aɗa hoyi. A gayni, a jiimi e kafe ma gulɗe, walla kenkeli ma gulɗo, walla karaw ma gulɗo, walla gosi ma gulɗo, walla ruy ma gulɗo. Ko adi fof kam yar ko wuli. Tawno aɗa andi cawɗi reedu woni kuuse o. Sa heyɗi ha ɓutti o ñobboto. No comme sambouriyére ni, walla no comme cawgu ni. Mbele ñobbita cawgu, woto waɗ hen ndiyam ɓuɓɗam de. Sa loowi cawgu e ndiyam ɓuɓɗam, ñobbittako. Kono sa loowi ndiyam ngulɗam e cawgu, ñoŋtoto. Ɗum noon, ɓaydi kuuse o ko ñobbiɗo, gila subaka, ha nangue muti, haydara natani e makko. Yar ko wuli, ko wuli ko sa yari ɗum, so karaw, so gosi, ko wawi wonde kala, so naati e nder kuuse o, ayi, kuuse o ñoŋto, o ñoŋto, o mawna, o wayno manka ni, o wutto, o wayno manka. Ndiyam ko jarɗa e ko wuli ko, natta e nder ɗaɗi ma, sukkita ɗaɗi ɗi, ƴiƴam ɗam wona e dogde lawol gotol kis. Ayi. Ɗon noon hankkadi ni, reedu ma udditima, so tawi ko soos, so tew, so liɗɗi, so gertoɗe, so gosi, kala ko wawi wonde hankkadi ni ɗo ɗo gonɗa ɗo, aɗa wawi ñamde, ala probléme. A yarat, aɗa ñama, reedu ma udditima. Tene kadi a teddata, saabu a juuli futuro a gayni, gueƴe nana ara, reedu ma teddata, a teddata. Tene hatta kadi so tawi woni yeehi ha ko mbiyeten bottari ko, hankkadi ko hirande, so rottama kadi hatta a ñamat. Tene kadi sa ummima kejjari, a yarat ndiyam normal, tene a ñamat, a tampata. So tawi a ƴetti oɗo systéme, a tampata. Mais so wonti nangue muti tan, pooɗa poti ndiyam. Tukkoɗa, caloɗa tukkitade. Taw poti ndiyam o kadi ko ɓuuɓɗo, ko ndiyam glace. Kuuse o no ñobbori ni, ndiyam ɗam heewat kuuse o, goddol ngol yoora, ngol nodda ndiyam, kuuse o teddi, ɓandu ma teddi, a teddi, wona donka ñamde, donka yarde, goddol ma ne yoori ha joni. Ɗum noon, adoro ko wuli, guddita goddol ngol, guddita kuuse o. Walla ƴakka tamoroje ma, jara ndiyam seeɗa, juula. Woni hen so wiyama jare tan, loowo ndiyam ha heewa, nanga kas kafe, piye hen kosam ha heewa, nanga loocol mburu ngol, mbaɗa hen beurre, jooɗo, ñaama ha gayna, ɓe puɗɗo julde fuduro. Taw jewmu hankkadi teddi, tampi, taw wona hono noon fonno wadde. Musidɓe tedduɓe, so buuɗal yurmede feri feeñi, feeña e ɓattake, ɓattake men cellal ɓalli, eɗen jinno yaññade hen, kono kadi ma en gartu hen sahaji goɗɗi so jomiraɗo haaji. Eɗen ñaago yafuya noon, janngo aljuma en dañata arde buuɗal yurmede, kono kadi yontere fande so jomiraɗo haaji, en dañata aroyde e buuɗal yurmede. Ene gasa ɗo henna ni ha lewru korka daro so Allah jaaɓi, ko nden porten wawde artoyde e buuɗal yurmede so haaji jomiraɗo, tawno kadi waktuji garoji walla sahaji garoji kadi ene ɗeɓa nangguede seeɗa. Kono hatta programme weltare ɓiɓɓe fulɓe kala hakkude coccorgal, kono noon kadi buuɗal yurmede, coccorgal musidɗo men Amadou Gattamare Ba, buuɗal yurmede e sawtol musidɗo men Ghali Abou Ba, ene gasa kadi ma jokkanen so jomiraɗo haaji. Ɗum noon musidɓe tedduɓe, aadi men so jomiraɗo ari haaji, ko ɗo henna tan e lewru korka so Allah jaaɓi, ko fate banggue buuɗal yurmede, kono actualité ji, kabaruji weltare ɓiɓɓe fulɓe, koko jokkanta en. Yo jaam Allah ñallan en, ketki malaki jaam.